jamma bela wana lacciri tani sakangela jamma bela ko cuutal e caatal tagira jamma bela fof kono ndimago heɓira kala gindenki leñol ballalina daddira jamma bela ko wutteji ɗi puneji gendi hettora e nder jamma bela miijo moƴƴo neɗɗo yamira jamma bela ko cifti e daari tindi yonnira jamma bela ko pular e pulereji tinkira jamma bela ko diine e hadisaji no laaɗo waajora jamma bela ko belamma e weytare yiɗira jamma bela ko windiyankoɓe e haaliyankoɓe teddinira jamma bela ko jime e jimde nde tarikaji ciftora jamma bela ko gilli e jehilagal jooɗora jamma bela ko jamma no gandal heɓira jamma bela ko kolli e ñaañoji juutnira jamma bela ina famni so wona tawa ko ɓerɗe hettora jamma bela kono fooye bile men jaynora jamma bela fof kono endam fulɓe jokkira jamma bela ko hiinji e wiinji no gongo yiitira jamma bela ko ɓerɗe laaɓɗe yaynora jamma bela ko haalde ɓoydi men haa no yimɓe gattira jamma bela ko cimtina jambereɓe gandira jamma bela ko fulɓe kala teddinira jamma bela ko yeritare e belamma waɗira jamma bela ko ƴiƴam gendiyankoɓe sottira jamma bela ko yewtere kono wona jiddi jooɗora jamma bela ko gande mawɓe men mahira jamma bela ko salade no endam feccira jamma bela ko tuɗaje mawɓe men saccira jamma bela ko peeje no ngomayo taccira jamma bela ko waaji no pankare ɗaccira jamma bela ko daade mawɓe men moccira jamma bela ko belɗam no limbam soccira kettoɗon ko jamma bela e daadi puneji gendi gueɗe mabɓe fof ko kamɓe ndindi dadiɓe darani kala ɓamtare gendi min deƴƴani so wona nde gongo feeñi ɓendi radio fulɓe 102 ɓenani min gona ɗum ha wonto condi min jaɓata haalde so wona ko ɓendi guneji gonga gendi rontuɓe kala daraninoɓe gendi gelongal ba mo fanay ndoro galle Allah ndiri gumbo e Racine Abdoulaye Ali Diallo Diallis gorko mo Mboya Waha e camballe lewre Belaye Amadou Yero on calminama